assalamu aleykum bandiraɓe musidɓe tedduɓe mi salmini on moni kala to wawi wonde e wonnude foof ha tenti noon e yeɓoɓe aya windere tv kala to mbawɗon wonde e wonnude mi salmini on hande noon en garti e émission men mo gowɗen wadde e kala saaha woni fodde hande noon gartuɗen koye nder galle sen mbi nder galle noon eɗen gandi saaha ene waɗa taw ko nawliraɓe ɗiɗo walla taw ko nawliraɓe tato walla ko naye walla ni taw ko feccoraɓe bandam en ene teskita ko ɓuuri hen hewde noon ƴeekiraɓeɓe ene bonna ɗinɗon galleji saabu so tawi ko galle ma gonɗa ka desaɗo aɗa waɗi géré galle ma aɗa waɗi géré suudu ma aɗa wondi toon e joom galle ma so tawi a ummima ɗon a ari e galle mawɗo saabu enen no gadduɗen wadde e kala saaha eɗen gandi enen ko galleji mawɗi gowɗen wonde feccoraɓe nani hen nawliraɓe nani hen on ɗon mo ganduɗa ko ƴiikiraɗo mo ganduɗa ko bonnowo galle ara e nder galle so ari noon wiya ene holla pankayagal woni holɗum wiya aha ɗo ko galle babam aha ɗo ko galle banam gorko ko beelami mbaɗanmi komi waɗata ɗo henne dirigé joni so tawi a ari ille ngala fewnude kono ko ɓuuri hen hewde eɗen teskiti en mbiyani noon ko ƴiikiraɓe foof mbayi noon kono won e yoga garata tan ko bonnude te an sa waɗanoma noon e nder galle ma welatama ngala noon mbiya aɗa waɗa noon joom suudu bane gorko ha tenti noon ɓe ganduɗa ko ɗanniyankoɓe won hen ɓe ponmi wiide ko nofru wurtude kala ko mbiɗa ɗumen ko ɗum woni ko jewte eɗen gandi hakkude bandiraɗo gorko e banum debbo ene ɓattodiri no fewi wonko aɗa haala tan aɗa wawi bonnude dewgal bane gorko taw ko an waɗi saabu wona ko jiiɗa kaala wona ko nanɗa fo kadi kaala wona ko garɗa tawɗa e galle foof mbiya ɗum ɗo an aɗa wawi wadde ɗum géré eɗen poti rentade ɗum surtout noon oɗo debbo mo ganduɗa ko ƴeekiraɗo e nder galle saaha aɗa ara e galle mbiya aɗa ƴeewa mbaɗa partiji manam ko oɗo gondumi ala mi wondani o mbasa fondude aɗa ƴeewa mo powata dow aɗa ƴeewa mo pamɗinta aɗa jooɗo aɗa malla eɗen mbiya gajata ƴeɓerguel gonga hay so tawi a wiyani ko kaari mbimi kam so tawi a wi konngol pat jomum ha gaka jinnaka enanta konngol koye mum fayi ɗum kadi ko wasde andude fodde mum so tawi aɗa andi to poɗɗa hadde aɗa andi ko poɗɗa wadde sa ari e galle rendin foof ɓaade ko bandiraɓe ma worɓe gaddi so tawi ko bane gorko addi rewɓe ɗiɗo rewɓe tato rendin foof ponda mbasa ƴeeɗo mo cuutata e mo tellinta par ce que sa waɗi noon tampinta ko bane gorko o on gadduɗo o ko on tampinta seere emo yiɗi taw ko an saabi ɗum ha tenti noon ɓe ganduɗa ndesaka jooɗaki e cuuɗi mumen ko seeraɓe ne garti e nder galle so gari noon mbiya ɗo ko galle babam ko beelami mbaɗanmi ƴetta ɓeeɗo hande cuuta ɗumen dow mbiya ko ɓen ɓuuri wawde defde ƴetta ɓeeɗo hande mbiya ko ɓen ɓuuri wawde wadde mana ko ɓen ɓuuri wawde rokkude ƴetta ɓeeɗo hankkandi walla to jomum welanima tan ƴetta goɗɗo o powa e dow mum ɗum bandiraɓe yon ndento ɗum surtout enen rewɓe ɓe eɗen keewi siforade noon ɓe ponmi wiide noon ndentoɗen ɗum moƴƴani koko bonnata galle kala ka jiiɗa waɗede oto waɗ ɗum janano saabu sa waɗi ɗum janano tan no musirta ɗum ni andini sa waɗama noon ko noon musirtuma ɗum noon so tawi ari galle bane gorko fewnu ha feewa won hen ndeysan garat e galle ndendina foof ponda kala mo ko mbaɗanɗa oya ɗum woni ko mbaɗanɗa oyto won hen ni ene kersa nadde suudu oya taw nata tan suudu oya par ce que so tawi a wi hande ko to jahami hande ñande foof oyto ene wawi yirude ɗum goɗɗum kono so tawi a rendidi foof a waɗi ɗum ko gotum on mbaɗi leeso woto onon foof on joddima yewtere wona wotere kadi so oya yeehi oto jaɓat haalde e goɗɗo on saabu en jii hande ko ɓuuri hen hewde a yiyat joomum ummo yaha tan mbiya ayi kaari koni saɗa wawi ndentoɗa on annene sa ummima a yeehi so on jooɗima kankone ko noon wiyata ndentoɗen wadde noon saabu so tawi a ummima galle joom galle ma a ari e galle bamma tawata toon ko yumma tawata toon ko baniraɓe ma worɓe tawata toon ko feccoraɓe manda ko ƴeekiraɓe ma won hen kadi ni ɓurɓe wonde dangereux ɓe so tawi gari e galle jotto koye yummum yen ene ƴakka nofru mum
aha oɗo ko ni way o ko ni way o ko ala ko o ɓuuri moƴƴude ko o ɓuuri wadde ni won hen kadi ko ɓuuri hen hewde so tawi a yeehi tan jeeya Israel hankkandi fuɗɗo ƴettade jeeya Israel fuɗɗo mallude taw on ɗon de haydara ala ko andi hen won garɗo tan ñuumi e nofru mum kañum ne sikka ko noon woori ndentoɗen etoɗen yaltude e dewle bandiraɓe worɓe ɓe saabu sa bonni dewgal mum ala foof ko mbawɗa fewnandemo ndentoɗen ɗum ha tenti noon e ƴekiraɓe ponmi wiide wona ƴekiraɓe fof mbayi noon ko ƴekiraɓe ɓe mbiyanmi ɓe eɓe gandi koye mabɓe ko ɓen kaldanmi ɓe ganduɗa ko cokor tan hande aɗan ɗo janggo aɗan ɗo hen gona e galle tan mbiya kala mo jodduɗa mbiya ko on ɓurɗa yidde surtout noon naafigo ƴoƴƴo ene wawi ardema ene fijanma ene jalanma ƴeewa ko daña e ma so tawi a rumtima tan kadi so fayi e goɗɗo won taw ne wawi bonnandema ko heewi ɗum noon etoɗen kala ko mbawɗen mbaɗen ha tenti ɗo debbo desaɗo e nder galle ni rentoɗa no fewi saabu ene walla wonmana ƴetta ene yewtanma ene fijanma ene jalanma taw on ɗon so rumtima ko wiyetema ko ɓuuri bonde ɗum noon onon ƴekiraɓe ndene koye moon belnon galleji ɗi so tawi on gari ndendine foof ponɗon gandon foof ko gotum sen mbaɗi noon tan mbaɗa sikki ma galleji ɗi bel ha tenti noon bandiraɓe worɓe ɓe ganduɗa ko ɗanniyankoɓe walla ni so tawi a fini ka dawo gartata galle ma ko jamma kala ko mbiyeɗa e joom suudu ma etoɗa mbasa haalnede tan gona nofru woturu a ƴeewat gayna ha ganda ko mbiyeteɗa ko mbiyata ko gonga walla wona gonga kono won hen kalante tan mbiye tuccet hen saaha ala addane haala mo ganduɗa cikka ko noon wori taw wona noon wori taw dewle kewɗe boni hen hankkadi nimsa joola taw hankkadi c'est trop tard hadema yande e joom suudu ma walla hadema serde joom suudu walla hadema wiide ka fotani wiide so tawi addanama kabaru ƴewto kabaru o no fewi mbete ko gonga walla wona gonga walla gaynira hakkille ma ni ɓuuri sirde ko ɓuuri hen hewde so tawi arti ka kaltanteɗo holko ñalli e galle ndentuɗe no fewi wona kabaru gaddanɗa fof ko gonga wona ko mbiyeɗa e joom suudu ma fof ko gonga wona ko mbiyeɗa e gurdam galle foof taw wiye ko noon wori taw wona noon wori ettoɗon so tawi on kalnama gayniron hakkille moɗon saabu so tawi neɗɗo ari wima joom suudu ma ko ni way an aɗa andi joom suudu ma so tawi ka ɗanniyanke on meeɗino wondude ɗo hen aɗa andi so tawi wiyama no mbiyata ko gonga walla wona gonga an aɗa foti andude surtout anne ne goppuɗa joom suudu ma koye galle a dawi a arti a tawti ɗum ɗon kala ko mbiyeɗa etoɗa ndenira hakkille ma ƴeewa ha jiira yitere ma nde puɗɗa addude ko no mbatta kono noon ndentoɗen kala ko nanɗen tan walla kala ko nanɗon onon tan cikkon ko noon woori kala ko mbiyaɗon mbiyon ko gonga kala ko kalɗon mbiyon ko noon woori so nden yonti noon certon e rewɓe mon taw ko heurera mawɗo sirti noon e rewɓe mon janggo e jaam noon jiyon gonga o jiiɗon ruttade taw hankanti nimsa yeehi lawol muɗum ɗum noon bandiraɓe worɓe ndentoɗe no fewi kala nouvelle garɗo e moɗon mbaɗi ɗum traité ha gandon mbete ko gonga walla wona gonga bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko Oumou Sy Ba debbo mo hoore fonde Thilby Boumy Diaby e yewtere mon fodde hande ko ɗum gaddannomi on mbaɗe partagé mbaɗanno abonné saabu ko ɗum woni ko wallata en kadi émission o ene wawi tawde on e nokku kala to mbawɗon wonde so tawi on noddi min tan mamin gar min taw on toon saabu gueɗe ɗe ko onon e minen ko enen foof ndendi gueɗe ɗe ɗum no kala to mbawɗon wonde so tawi kon yeeyoɓe so tawi wonko gonɗo e dow majjum tan so tawi on noddi min gara min taw on ha nokku mo gonɗono ndenden golle ɗe ɗum noon Allah jarama on jarama ha gongol inchallahu rabbi e yewtere wonde